Babu ɗaya san 95 ƙarya da suwali na darsin, anna yi haɗu gol anil ƙazai a fembagol mod fembagol ɓurɗin dina. Wa wa kon nun halko ba a duras ko fembagol yau ga isu kundu horen da duna ba din ko alda isu kundu ko. Sippitira ɗa laɓɓinira ɗa. Ma mekkira ɗa ni gokkun mekka ɗa lelele. Ma fembira ɗa laɓɓina furai acca ɗa ɗin ɗo fo no harni. Duna ba'din ko alda e yoga wa ibahati halqihi e fembugol yoga e muɗum kulluhu fu muɗum lirajuli wonande gorko duna almarati ko alda e sonnaji an ibn umar jattan abdullah ibn umar radiallahu anhuma qala wi naha rasulullah sallallahu alaihi wasallam nelaɗo allah haɗi anil ɗaga e fembagol pelete laɓɓinaɗa accaɗa ma mekkaɗa accaɗa muttafaqun alayhi fembagol moto no harmi wano yattama mako gala wi ra rasulullah sallallahu alaihi wasallam nala allah yi sabiyan bubum fadu hulik abadu shaari raasi tay no femba yoga e sukundu hore makko de no femba waturi kabadu yoga e modu no acca hella da no femba hella da no acca fanahum nala hadde am dali kay wadu goldum dum wada tak wa gala ma ki ihli buhu fembe sukundun kullahu fop waturukuhu aw atrukuhu ma accetondu kullahu ndu fof kono rawaha abu dawuda bi isnadin sahihin ala sharti albukhari wa muslim wan abdullahi yattama e abdullahi bun jafar biɓɓe jafar radiallahu anhuma anna nabiya wonde annabajal sallallahu alayhi wa sallam amhala o nettinno ala jafar ɓeygure jafar nde radiallahu anhu salasa laabi tati summa atahum refti o ariɓe fa qala wiɓe la tabuku yande o taw wullu ala ahi e dow musidɗan on mbaɗal yam ɓawo hande e mana o nettinannoɓe legoy ɓe wulli moodi maɓɓe balɗe tati ba balɗe tati ɓen dinni o arewinni o taw wullu hande kadi summa qala refti ɓe maki uɗu wuuli bani ahi noddanela ɓiɓɓe nena goto an on ɓe ara fa ji abina min adda ko ɓiɗɗo jafara on woni yewtudegoy min adda ka annana afrukum meɗen waywa cofe wa cofoylego fa qala nelaɗo maki fudu ulil hallaka addanela roswar alegoy tay ko e maɓɓe ɗen woyngi ha wayi wa cofum wo addanelan roswar fa amarahu o yamiri pay koykoy fa halaga ru'asa ana koye amen ɗen fo muɗum femba min femba ko andigol en pay konkusi woni woyngi nayi ɗu acce ɗum sañke to aynayo mara mawɗo siko gorko koye o fembe femba sukunu no fara nara ɗinɗiniraɗa jutiniraɗa ɗum ɗon no harmi ma laɓɓinaɗa accaɗa ɗum no harmi siko jiwo sancanamo ha moƴƴa loota sukunu ɗum ha moƴƴa acca ha yora moramo morɗi labaɗi ko ɗum woni ko hani famte ka rawaha abu dada bi isnadin sahihin ala sharti lbukhari e sarti imam bukhari wa muslim wan ali ƴettama senna aliya radiallahu anu qala wi naha rasulullah sallah sallam nelaɗo allah haɗi an tahalikal mar'atu nde sonnajo fembata raasa hoore makko nde rawa masayi sonnajo fembagol makko lokayi ɗum ɗon heno harmi illa koyena gotel har ko nawnare ni o heeɓi ma tenɗi ara dow ko ella si wona ɗum sonnajo kuwafagol makko harayno harmi par ce que haray o nandintimi ke worɓe ɓen ko worɓe ɓen kuwafo to na reɓ ɓen na ferema fembagol lokayi allah tabaraka wa taala danden ɗum dandan en ɓiɓɓe men reɓ ɓen e bandiraɓe men ɓen e ɓeygol men ɗin ajanallahi nenniraɓe meɗen ɓen amin wallahu ala wa alam.